Tedduɓe hettiiɓe oɗo sahaa, Ayaw habrirde dowla Sénégal, min calmini on. Ndeysaan. Bannda men, mi wiima onon njarla, onon njaafa, onon ɗacca hakke. Yo Allah rokku en wattani mbo wuuri, ene ɓeydi en ustaaki. Gelngal Gamaaji ñaaganiima men Allah moƴƴere, nde Allah waɗanta men suturu. Allah yaafo en ko tina, Allah yaafo en ko tinaaka. Allahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala jogiiɗo jam, kanko jogii kisal, kanko jogii moƴƴere, kanko jogii yaajeende, kanko jogii mbaawka, yo waɗan ɗum winndere nde kala, e denndaangal banndiraaɗo juulɗo kala ɗo waawi wonde e nder duunde Baaba Adama, Gelngal Gamaaji, ñaaganimaama Allah moƴƴere. Onon banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, renndaaɓe nguurndam, jeydaaɓe heen, hoddaaɓe haa jiidaaɓe, haa kadi wondaaɓe e nder tuddunde yuriinde nokku gooto. Sahaa kala, audio-ji e vidéo-ji ina pilta. Sahaa waɗa audio-ji belɗi mon, sahaa waɗa vidéo-ji mettuɗi mon. Kono fof, Gelngal Gamaaji ñaagiima on yaafuya, sabu ngam ko hodduɓe, kamɓe keewi huutondurde. Noon en ñaaganiima winndere nde kala, balɗe juutɗe e battane moƴƴe, yo Allah jaɓan en ko rewa Allah, Allah yaafo en ko tata. Allahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o suɓano en moƴƴere, o ɓooyna nguurndam meɗen, o yurmo, o yaafo denndaangal banndiraaɓe maayɓe ruttiiɓe e nde hitaande, e maayɓe ruttiiɓe gila e kitaale ɓennuɗe, haa ɓe ngannduɗaa ko hoddiiɓe meɗen, en mbaawaa yejjitde ɓe e nder hakkillaaji men hay sahaa gooto. Ɗo ngonɗen kala, aɓe ngoni hakkillaaji meɗen, sabu ko enen maɓɓe nguurdunoo, enen maɓɓe ndenndunoo enɗam, enen maɓɓe ndenndunoo ceylaagal, enen maɓɓe ndenndunoo golle. E sahaa kala, ɓe ngartat e hakkillaaji meɗen, sabu pille moƴƴe gonnooɗe hakkunde meɗen, sabu gondigal jooɗngal gonngal hakkunde meɗen. Ene ñaagoo Allah, nde Allah yurmotoo ɓe, yaafoo ɓe, haarna ɓe aljanna, kamɓe denndaangal maayɓe juulɓe. Heddiiɓe, moni kala yo tinno, watta hakkille e hoore muɗum, annda kala ko yiya, koko gasata, haa heddo laamu Allah. Yo en tinno, muñondiren, ngonden sabi Allah, kono kadi en tinno, ndewen Allah, no poɗɗen waawde rewirde Allah. Hannde majjere alaa, so wonaa jaɓɗo majjude, sabu moni kala ene téléphone muɗum, won ko paamɗa heen. So a waɗii no paamirɗa nde téléphone ma, ma faamir noon diine mo ngannduɗaa, mo Allah farli o e dow meɗen, te en mbaawaa yahde gaagaa caggal makko. Mi ñaaganiima on Allah moƴƴere, banndiraaɓe, yo Allah jaɓan en koorka men, banndiraaɓe, yo Allah yaafo en, banndiraaɓe, yo Allahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala suɓo moƴƴere e winndere nde kala. Yo Allah waɗ jam e leydi Sénégal, yo Allah waɗ jam e winndere nde kala. Enen kala dañen jam, ngonen e jam. Gelngal Gamaaji salminii, juuriima, weltaniima moɗon. Yo Allahu waɗku en wattaniimo wuuri, enen mbiɗi ustaaki, Allah rokku en wattaniimo wuuri, enen mbiɗi ustaaki, enen kala e juulɓe. Yo Allah jaɓan en, Allah yaafo en.